Salamu aleykum. Dental Belal Sanu, onon kam e ko ɗiɗo yiɗi ngoyni. On mbaawa yaltu ngaron ga dingiral heɗe dingiri no ɗi mbayni, yeewa tan gooto fof ene rungti tan ene wa e moɗɗo mbojjo. Hiye, on mbaawa yaltu ga kam ngaron calmondiren kam mbaɗen yeewtere seeɗa. Anndi haɗi dental woni jam lehi diw. Anndi yimɓe njooɗotaako tan. Neɗɗo rungto tan wa a moɗɗo, mbe'o moɗɗo jo'osi. Njalte ga e ngarono dingiral he mbaɗen wakta. Min de nden miɗo jogii nden ne numéro go'oto mo njiɗmi on han tottu. Oho. Aɗa anndi gooto fof ene jogii numéro goɗɗo, si on ngalaa numéro joomiraaɗo ka. Min noon miɗa mbo jogii. Numéro joomiraaɗo noon ko mbo 22 44 37. Kono miɗa anndi onon on njogaaki mbo kam jo. On mbaawa yalta kam ngaron ga e mbaɗen débat. Numéro o no 22 44 37, ko mi jiɗɗo on mbo tottu. Pour njogoɗon mbo gooto fof ina mbo naftoro. Aɗa anndi saka neɗɗo fini subaka haade, saka neɗɗo fini fajiri juula darɗe ɗiɗi. Ɗum ko deux. Juula ɗiɗi goɗɗe wona deux, deux e deux ko 22. Tisbar waɗi juula nayi, takkusaan juula nayi, 4, 4, 44. Fotoro waɗi juula tati, geeƴe waɗi juula jeeɗiɗi, wona 37. Mballandiren he, onon yimɓe njooɗo tan, ngare e dingiral he aduna waɗa wakta. Dental ko jam leydi, aɗa anndi neɗɗo, terɗe neɗɗo, neɗɗo fof wooda ko wuuri terɗe mum. Nofuru seko nanaani tan maayat de. Yitere seko yi'aani tan wumi. Tan waati. E hinere jaɓɓatoo ko balngu. Huunde fof wooda ko wuuri ɗum. Oho. E ɗemngal ne seko layaani tan woni timmoomo. Waati. Eyi. Eyi, seko lemƴindaaki tan waati. Eyi. Neɗɗo noon moƴƴa ko findin hoore mum. Eyi. On njaaraama.